حق قدره العظيم. إنما وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا لا إله إلا الله.
على النبي بمر هل ومنسجم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما رن حق عذابات البابر عصابا واطراف الاسهاد الاسم النعم وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم والآل والسالفون والتابعين افهم اهل التقى والنقى والهرم والكرم في المسجد الأقصى وفي الحرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم بجاه من بيته في طيبة الحرم واسمه قسم من أعظم القسم مولاي والحمد لله في من وفي ختم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وهذه برده المختار قد ختمت والحمد لله في من وفي ختم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وهذه برده المختار قد ختمت والحمد لله في من وفي ختم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ابياتها قد اتت 60 معنيات فرج بها كربنا يا واسع الكرم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صل على المختار من مدار والانبياء وجميع الرسل ما ذكروا مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وصل ربي على الهادي وشيعته وصحبه من لقي الدين قد نشروا مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهاجروا وله اعطوا وقد نصروا مولاي صل وسلم دائما
لله واعتصموا بالله فانتصروا مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اتقى صلاه وانماها واشرفها يؤثر الكون ريانا اشرها الاثير مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم من بيتها الرجل الوالي ينتشر وقدمها ودي الأشجار من ورق وكل حرف غدا يتلى ويستقر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والوزن والخير والأسمار جليل الجن والأملاك والبشر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والذر والنمل مع جميع الهبوب كذا والشعر والصوف والألياس والوبر المحيط وما جرى به والفرش والعرش والكرسي وما حصلوا مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما ادم الله ان يعزم لها ولا لها امد يقرا ويعتبر وإن تظلوا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
المنتصر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اني ارجوك يا ربي في داري Et par les délais publics, car à l'arbre, conseil de ministre, et à
Allah ƴette en e diine l'islam
tenguten kadi jangu yawmal qiyamati limana dal wi tesida abab bandum aywo softani wonno amo wande men to hakide mako e bende mako wi bo julde be ndoto ko e odo jamma e dido nyatti tebuli eden nyaabo tesida abab alan muhammad musa si dallo fortu balle mako Abba Bob wonde hen tawga Abba ben mamuruji di ebe chalmina khalifo ebe juro ebe bada mo tahniya julmo wuri e mamuruto ebe duono ma kambe Abba Sheikh Umar ani usra Sheikh Umar e minirabe ma e andamma e dendanga julde Allah wallu en Odo Juma o kutuda an khalifo ci Ramadan Mustafa Allah rokke en fudama bismillahir rahmanir rahim Allah timminane ya alhamdulillahi rabbil alamin taweden talen deen na Allah bu juuj Juma o Allah wayu golle de tiide moje feew yoda jodo do duudi teneri sati wallo buuri dum taw garabbaaji ko bonani taw hay huuri wietaade do si wallo do hobbitima wallo do bari ya allah wallu en ya allah wallu en timme he jam tawede ne jam allah jamani en dendangal deene allah Odo galle ya Allah waddo jam waddo fisat waddo sugra waddo nanu ngiral e paabu ngiral e kawraangal kala gardo do eno nootiti Cheikh Umar Fouti on Cheikh Madani aywa kala go jinnuda e ngurndam ma e ko wana ngurndam ma yo Allah waden dum amin fo fe juraam e inde dendangal mamuruji ahbab e nyaago Allah yo Allah jabani en yarno alay musafa dal yo Allah jaarama jaarama te dugal dal ani miraal ma e dendangal suriya Cheikh Umar yarno muntaga ahmad radiyallahu ta'ala anhu o ni en e diine islam woni yen kadi hettindi yimɓe yaaduri yimɓe onon totti teddungal kala jinnaaɗo onon totti teddungal kala keccuɗon onon totti alhorma dendangal innama aade dendangal ɓi adama oɗon korni ɗum oɗon battori ɗum yo allah suuron darki noon jerejef mo général min jaronene jerejef ne haal fulaari dañuy léebu ñu ne golo su fekkente ne golo mu ngi xeex golo suy xeex du màtte noo ñu ne golo non seulement su fekkente ne mu ngi si xare du màtte waaye suñ ko màtteere ba gàcce ko rek day fàttaliku moom golo am na ay bañ yo Aliou Moustapha yow màtta nga jumaari yow màtta nga jumaari mais nekkul woon si xelam moom xalifa bi wàllu jumaari waaye màtta nga fi nga teg sa baaraam foofu la jumaari tamee dinañu màttaat amin ne ri 19 bi ba cornis ay doomi aadama la ri 15 ba ri 14 ba ri 12 ba ri 10 ba aywa ri 6 boole medina fi foo sanni mbatta mu tag mu ne cantak gërëm ñeel na borom bi am nañu amoon yéene
ngir def ci juma ji waye seen xel mu ngi ci waye defaguñu amna ñu defoon ci jëlbeen amna ga faf ñi seen xel nekkul woon ci juma ji waye mbolam bi yëpp biir ak biti ci kaw ak suuf goo jigéen ñi nekk si biir neeg yi ak si biir salon yi même waa sécurité takka der yi yi taxaw luwaay mun ku am téeméeri junni yàlla xeebul yéemul ku am tëne ñaar fukki junni yàlla xeebul yéemul fukki junni ba téeméer ba ñaar fukk ba fukki dërëm ba juróom ba ñaar dërëm ba dërëm ba ko am xel rek bul def kon nag ay wa yëngu leen yëngu leen dem leen si nit ñi na nekk ñu maanu nag ngeen baalu si kaddu ñi na nekk ñu maanu Ya Rasulallah jarora anabi tina nada mande wasabu mwa biwa ta jumiel demo jere jodo mosal dane jetal inafu Ya Rasulallah jarora anabi tina nada mande wasabu mwa biwa ta nabi no fandi ni ne Como yo ya Rasulallah jarora anabi tina nada mande wasabu mwa biwa ta nabi no fandi ni ne matimodo como yo ya Rasulallah jarora anabi tina nada mande wasabu mwa biwa ta Padi anna yo sallallahu alaihi wasallam yaram yo anna yettinon Sherif Mahmoud ci arbi ben sanlima ima bismillah ma wadi yo jinna be baddal noni di ci arbi mutaka ahmad baddal noy jinna ma wadi hadaro hadar ma al mubima usro wa usro ma ci ara yi ma bismillah ma oyi jimo annabi ya tin noddam jaro wa annabi tin noddam man ten mo sabu mu wo di won kam jaro wa annabi tin noddam ma ten mo lay dan Jaro wa annabi tina nodam man ten mo sabu mumu wo di wallahi jaro wa annabi tina nodam man ten mo sabu mumu wo ya rasulallah jaram jim done jaram jima do jaram onon yi mo de tine noddol min oyon tino onon almadani di noddon min noddon min minen wonde dobe e wonde e beddaji be e innobe arde ngarani nodde dumen nangi nge wuli annabi sallallahu alaihi wasallam nyande daranga so kulu hulim badi nange wuli jiddanaame yimbe annabi sallallahu alaihi wasallam jaggen jagge juude men ne won do en haa aljannati
oyimo jaggi jungo mum kanga annabi sallallahu alaihi wasallam ko les alarsi amla to uri do don do uri les alarsi amla to don pedaroto alhamdulillah bushairien badi le fuji maul eno yodi no fe fotota Cheikh Oumar Fouti en badi le fuji maul e worbe kon be do worbe wadobe ido jimli pula en ngabima sayyidi bushairien Cheikh Oumar en be wonale dedal men enen denanta arabbe jindi pulaabi walli en fee yaldi hen tigi alifo ya alhamdulillah tinne mbaawe jimdi didi kinen mbaawe jimdi pulaabi teo diggu yubu chagal non waawde on jimdi arabbi waye sabu jimdi arabbi kanyu won demgal annabi sallallahu alaihi wasallam qur'anul karim koy demgal arab jippi yila wiyama demgal arab ko luwa yimbe aljanna se yimbe naati aljanna ko demgal arab kala ton demde kendi de fofu demde allah fofu demde allah gongal ganon gal arab gal allah tedini dum sababuni annabi sallallahu alaihi wasallam feendiron e qur'an jibade lughatan arabian konnon cerno wi e be jidi jindi pulaadi baare sarana honi sawto e negalma afamata manayi e uso alhamdulillah on jaram oy o hala bo sharif mahmud oy kam ko woni chudai jonnele daiman o yonne kay ko dun dum e baamo ayuti annabi o talibi sallallahu alaihi wasallam amma ko kanko sharif mahmud odo so ciyaro mun taga yiro dum wel to sokto alhamdulillah amu sharif mahmud e ciyaro mun taga alle ne waddi kanko non o jaasani bammo alhamdulillah yallo gi ene yimma nawo jim jimdi bay tuuji salamul lillahi ila allahi ahmadi salamul lillahi ila allahi ahmadi salamun ala hadi shafi'i muhammadi salamun ala hadi shafi'i muhammadi salamun ala man shaqa iflan fu'adu فأخبر عن غير قديم المبادي سلام على المختار من آل هاشم وأكرم مولود وأريب مولد ألا أمدي برحماني سناري لا يزالاني لبارينا ومنشئنا وهادينا للإيمان صلاة بعد تسليم على المختار أكرمي مع الخلفاء أبي بكر وفاروق وعثمان وأهل البيت حيدرة وتون ثم زمان أولئك باب من ينجو غدا من مقتراماني عليهم رحمة المولى توميد ببهر إدوان ngoro kongol ma
mahmoudi wi tabari yitude Allah e julde ne laalo sallallahu alaihi wasallam. Merci cheikh. Dangal bandirabe serif wi salmini won juuri won neldi won duaw ñaari won duaw dangal juulde arle do ya Allah addi en noti di ada cheikh Oumar salmini won be juuri won gardina salmina ngu ziyaraji di Khalifa men, Cherno men, Maudo men, Seyil men, Gido men, Gido Joul de Bok, Cherno Mohamed Al-Madani, Sotavi Oinnam O'Halam, Omon Lawara, dendangal kesu cheikh Oumar e zurriyam a teyti kesu cheikh Oumar kam ko cheikh Oumar ni e min yaa mako tebbir imam cheikh Saïd Muntaga cheikh Mohamed Al-Makki Muntaga min yaa de nade sohna Madina Muntaga en sohna Fadimen e dendangal rewbe be dendangal ismu cheikh Oumar kala do way wonde e duune baba adame e calmini on be juuri on cheikh Mohamed Al-Madani eden beldi e arde do e huccide e yeso ma teddugo e kuccindire e jeese juulde tedduɓe ɓe no jinnaɓe mbaddanno ni ɓe daña hen weltare ɓe daña hen kadi ɓeydare e ɓe ɓe gaddi ɓe fof e ɓesngu sérif wonngu caggal ngu fof e dental mum juma liberté 6 so ɓe ngari ɗo ɓerɗe maɓe ene mbelto ene jaajo heble maɓe kadi ene ɓeyɗo hinilaade e tiidde ko wonno gila hanki ko so jawino ko maaɗi ceerno Mohamed Al-Madani e miñiraaɓe makko kala e ɓesngu ceerno Muntaga fof so tawi wontino e misal ko maaɗi a towni ɗum haa dow asaman ko Allah jogii ñoɓdi heetti heen Allah ɓuri wawde yoɓde yo Allah heettu e yoɓde rewnima ha rewna ɗum e ceerno Muntaga ha saro e julɓe kala kamɓe innaɗo awa yoɓdemo heddo e cittira e wuurde e taade yoɓde ɓe ñaagi Allah ko wuurde ɗum e taade yoɓde ɓe njiyan sérif ɓe ponno weemde e ponno hulde e ponno fayde kono fofof hewaade noon timmal ceerno Muntaga e moƴƴere mum itima kadi ɗum haa ɓe mbaawi sembinde ɓe daro fof koye barka ceerno Muntaga caggal jaabol jinnaali mabɓe
ko wi waade juunnaade rabbidin tan omo heewno nande ceer ramadan en haala yetto kongole yeeso ceer ramuntaga ko wi yo allah yoɓa en ceer ramuntaga ahmad on saa ceer ramadan so haali ngol kongol yetti kongole dental wi yo allah yoɓanen ceerno muntaga ena haa wannoomo kanko cherif mahamoud ceerno madana haaldatno ɗum e haa wannoomo tabarakallahu ahsanul khaaligin yo allah heetu e yoɓde wi no mbaddanno jammaaji hakkunde ceerno muntaga e juulde haa teendi e ɓesgu annabi o sallallahu alayhi wa sallam woni kamɓe nelaaru sallallahu alayhi wa sallam haali hadis o wi nuddaami ko timminde jikkuuji tedduɗi ɗi mi nuddaaka min sallallahu alayhi wa sallam mi wono kuɗoo walla jennoowo nuddaami komi woma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin allah mandiri nelaaɗo o wa innaka la ala khuluqin azim jikkuuji towɗi ɗi moƴƴi ɗi haa nelaaɗo a fanndinii ɗum sayyiduna aishatu radiyallahu anha annoomo holko woni jikkuuji nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wii jikkuuji annabi o ko alqurana so a ƴeewi kala ko alqurana wiitane ko feewi ɗum ko jikku annabi o sallallahu alayhi wa sallam sayyiduna aisha coddiiɗo nelaaɗo wiino noon ɓe mbii holko woni jikkuuji qur'aana ɗi o wii hulugol e qur'aana al istiqama woni foccaade o wii aayo ari fastaqim kama umirta yaa focco no mbiiruɗaa ni allah tabaraka wa taala o adi yamirde nelaaɗo o yo jeertin ɓesgu makko yo jeertin wondi makko yo jeertin leñol makko o adari ko ɓesgu makko aadima bintu rasul wiyanga ɓi annabi sallallahu alayhi wa sallam wi gollu kalla ko allah yamiri so tawi a gollaani ɗum sabu min nelaaɗo min jibinma an sohna faadima o wii min so a gollaani ko l'islami min fof e wonde jinnaaɗo ma sallallahu alayhi wa sallam mi waawa duñande me lefte allah hay huunde o wii kadi suudu makko wonnuɗo yimɓe ɓe yimɓe ɓe ene ɓalloro golleeji ɓesgu makko ɓesgu makko noon ɓeen ɓallortoomo ko askooji o wiyatame tan yoɓe ngollu ko allah yamirii so tawii ɓe ngollaani ɗum o waawaa duñande ɓe lefte allah hay huunde o wii woɗɓe ɓe ɓeen kadi ene cikkatno sabu ballaade mo e jiidi gal ɓeen ɓuri haandude makko o wii laysal amru kazalik huunde nde wonaa noon de o wii heediiɓe am e wondiiɓe am ko almutaquuna ko hulɓe allah ɓee ko
oui, mais mesdames, Nanda, Ahlul Baïdien, les bonnes comme moi, il n'y a pas de mission à Ahlul Baïdien, comme moi, il n'y a pas de mission à Ahlul Baïdien. Di halaka foda ni juddi ko anje ko ta barru kantan ngam jammo jamno seri fi ni chermini ma ani ismu ko so be ngari do be tine be taare tige softede be njia hadoro ndarte hadoro do be nyaago Allah kadi ko Allah beydu ko Allah beydi hadaro ko wi yo duublu yo beydu ha heewu juuden hen judda hen amin e bangeyi fof wadde hen cellal wadde hen kisal e kattande julbe pop enon do wona madum sabu ka faaro l'islam futange pop eno do wona madum sabu ka faaro mum kambe non ko besbuma sayibe sayani be ko besbuma ko yamiro e matan be tongi ko henbe moy an tan be keri hadara ciano muntaga tan tan wol kongol ciano munta tabarakallahu sai aidaw ya allah rukku en wattundi ma wuri ya allah ya modde amin ya allah hokke wattundi ma wuri amin ya allah woyne jeel julbe amin amin ane besnguma e julbe fof amin amin oui, fajazakumullah khairan ahsant aydaru cherni albarka modjini oui, kala ada konin madanda ya allah beidan jam beidan julde kop jam alhamdulillah jaram Yeah.
dañu tok ci ki kango jimdidi kango khalifo ci ramadani jimdidi melani mo taw so khalifo yi non ahmad madani tijaru bashir cheikh omar so rokki en waw o yeri len hirde de fuduro yimbe be ale sagu be beto engari bendi be bentima gono yede melto lawul kongol no fi ande basakallah jabe fatia cerno ino duna len dokkon no lawul len service dordi ko khalifa bi ñane yal xalla ko yon bo mu nek ci damaram bi amin wax len amin wax len amin bi amin amin tal ayyakallah.